Ndu ɗo hiwraandu Islaam. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o waɗu e yimɓe mayru. Ɗum noon, ɓaawo yettugol men oo ɗo Allah subhanahu wa ta'ala tedduɗo, toowuɗo, mawnuɗo, kanko tumbilirɗo en e nder nde nokkuure meɗen ɗo, e nde ñalaande men ɗo, e o saa'i men ɗo. Yo Allah tumbiliriroy en ni kadi ka Jannatul Firdawsil Aala. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en si ƴettita en. Si tawi woni ɗum feƴƴi, yaduru mawdu'ana hawla salat bi mashi'atillahi wa bi awni. As-salatu hiya ar-ruknu ath-thani min arkani al-islam al-khams. الصلاة هي التي قال عليه أزكى الصلاة والسلام: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صح فقد أفلح وفاز، وإن بطل فقد خاب وخسر، والعياذ بالله. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e yurmeende Allah e ballal makko, yewtere men nden ko yiilotoo, ko hella, ko fii ndee ɗoo julde. Ndee julde nde anndanɗaa hoore maa, ko kayre woni tugalal ɗimmal ngal e nder tugaale Islaam ɗen joyi. Ndee ɗoo julde nde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, ko adetee werefiyeede e golle Ibnu Aadama on fow ñande darngal, ɓaawo en immintinaama, en darike darngal. Golle neɗɗo on ko adetee ndaareede, julde nden, korka kan, hajju ngun, zakka on, ɗum ɗoo fow ko adetee werefiyeede ko julde makko nden. Nelaaɗo maaki, wonaa non wowliroowo beleeɗe, alladi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ko on mo anndanɗaa hoore maa, o wowlirtaa goɗɗum jiño, o wowlirtaa goɗɗum seytaane. Kala ko o wowli, haray ko wahayu iwruɗo ka Allah. Wo si nden julde werefiyaama, si tawii tun nde selli, haray kanko neɗɗo on, o malii, o daɗi. Si tawii nden julde werefiyaama, tawii nde bonii, haray o perdii, o hayrii, yo Allah dandu en. Jaka, mission men ko arɗen kon ka aduna ɗoo ko fii rewugol Allah subhanahu wa ta'ala. Jaka, e nder ngal dewal fow, hino haani ka concerna en annden ngal dewal fow, jaka kono surtout ndee ɗoo julde. A sikkay zahirul hadisi on, ko feeñi kon e hadisi on, hara en naataali nder, en détaillaali nder, ko feeñi kon e hadisi on. Si julde nden selli, hay si korka kan sellaali, o naatay aljanna. Si julde nden selli, hay si hajju ngun sellaali, hay si zakka on sellaali, o naatay aljanna. Ko ɗum woni ko feeñi kon e hadisi on. Min naali ko ɗum hadisi on wi'i. Walakin huwa zahirul hadis. Ko ɗum woni ko feeñi kon e hadisi on. Kono, fayda hay batinul hadisi on, hay nder hadisi on ko non, ko fii honɗum? Korka kan e hajju ngun e zakka on, ɗii ɗoo kadi ɗi sellataa en tant que julde nden sellaali. Ko ɓaawo julde nden selli, si ɗiya hedditiiɗi kadi sella. Ko ɗum waɗi, si Nelaaɗo maaki, si nden selli, haray o malii, o daɗi. Si nden bonii, fayda zahiril hadisi on, hay korka moƴƴi, hay zakka moƴƴi, hay hajju moƴƴi, haray fow e mum o perdi, o hay. Ko waɗi non, maadaama julde nden bonii, ko kara han, ko kara han, ɗin ɗon tati kadi moƴƴiroyta ɓaawo. Nde julde, musiɓɓe julɓe, ko kayre woni tugalal ɗimmal ngal e nder tugaale Islaam ɗen joyi. Nde julde, ko nde ɓurnde mawnude e denndaangal tugaale ɗen joyi, ba'da shahadatayn. Ɓaawo seedeeji ɗin ɗiɗi feƴƴi, ɓaa golle moƴƴe ɗen ko ɗe moƴƴi woo, ko ɗe njanɗi woo, ko ɗe mari valeur woo, si ɗin ɗon ɗiɗi waɗaali, ɗe ƴettataake. Ko ɗum waɗi si ɗen ɗon ɗiɗi ɓuray julde nden. Seedeeji ɗin ɗiɗi, rukunul awwal on, si on feƴƴii nde julde, hino mawni ɓuri denndanangal tugaale Islaami ɗen joyi, hino mawni ɓuri denndanangal dewe Ibnu Aadama on ko rewata Allah ko. Dalil men on, go'o ko on hadiise mo adduɗen ɗon. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salata. Ko adetee werefiyeede e golle neɗɗo on, e golle jiyaaɗo on, fow ñande darngal ko julde nden. Fa in sahha faqad aflaha wa faza, wa in batala faqad khaba wa khasara. Si nde moƴƴii, o mali, o daɗi. Si nde bonii, o perdi, o hayri. Ɗum ko go'o e hollugol en ko nden ɓuri mawnude. Ɓay Nelaaɗo addaali fii korka kan on hadiis. Dalil men ɗimmo on, farillaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala farli ɗin e hoore Nelaaɗo fow, hajju ngun e mawnude, korka kan e mawnude, jihaadi ndin e mawnude, Allah nelay woni Jibril, yo Jibril yahu yottina e Nelaaɗo huunde kaari farlaama e makko, kanko e mofte makko ɗen. Allahumma, si wonaa ndee ɗoo julde kañum, Allah subhanahu wa ta'ala daali, Jibril yehi addano yaala Muhammadu giɗo am on. No woodi ko mi faalaa mo tammbinde, no woodi ko mi faalaa fardude e makko. Kono nanndi a sikkay tun, kono ɗum ɗon no njanɗi, mi jonnataama ɗum ɗon, no mari valeur, no hecci, yo mi jonni ɗum ɗon. A sikkay ɗum, min naali Allah wowli ɗum, min ni a sikkay ɗum. Jibril jippani Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, tawi mo ka suudu makko Masjidil Haram, ƴetti mo ɗon, yaadi e mo Masjidil Aqsa, iwdi e makko ɗon, yaadi e muɗum e kammuuli ɗin jeeɗiɗi kala haa ɓe hewtoyi Sidratul Muntaha. Jibril yiltii ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala farli julde nden e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ko aldaa e correspondant, ko aldaa e nelgol goɗɗo tawata ko junngo e junngo, yadan bi yadi. Ɗum no holli nde julde ko mawnunde e hoore denndanangal dewe ɗen. Ko dalil men ɗimmo on non. Dalil men tammo on, Nelaaɗo maaki, "Al ahd baynana wa baynahum as-sala, faman tarakaha kafara." Ɓe maaki, he, ko woni différence hakkunde men e Alyahuuda e Annasaara? Ko woni différence hakkunde men e shirkooɓe ɓen? Ko woni différence hakkunde men e Majuus? Ko nde julde nani. Fii honɗum haɗi ɓe inna ko kaa korka? Fii honɗum haɗi ɓe inna ko nguu hajju? Fii honɗum haɗi ɓe inna ko oo zakka? Ɓayde ɗin kadi ko dewe mawnuɗe. Kono no woodi ko ɓuri ɗin ɗon mawnude ton, ɓe maaki ko nde julde. Nde julde o yii nde, kala tertiiɗo nde, haray o woni keefeero. Ɗum ko dalil men tammo on non e hollugol nde julde, ngal tugalal ɗimmal ko ɓurɗum mawnude e denndanangal tugaale Islaam ɗen jowi ɓaawo tugalal aranal ngal feƴƴi. Hiɗen mari dalilaaji buy, hiɗen mari qissaaji buy, hiɗen mari exempleji buy ɗi addeten holluɗi ko hajju, ko nde ɗoo julde ɓuri mawnude. Kono en yondinoray ɗi tati. Jooni non nde ɗoo julde no holli wonaa yo en fijir nde, wonaa yo en welsindo fii mayre. No holli yo en oto, annden dewe ɗen fof no sellirta, kono non surtout nde ɗoo julde. No holli yo en eto appliquer denndanangal dewe ɗen fof, surtout nde ɗoo julde. So ndaarii kadi o sahaabaajo, Ubayy bun Ka'ab, o lanndino Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yo Nelaaɗo Allah torano mo Allah, hara ko kamɓe ɗiɗo hoɗidoyta ka aljanna. Ɓaawo Nelaaɗo lanndike mo yo o toro kanko kadi goɗɗum faale makko on, ɓe toranoo mo Allah. O inni, min huunde alaa ko mi faalaa si wonaa en hoɗidoy ka aljanna. Nelaaɗo maaki, awa gayra daalika, toro goɗɗum hara naa ɗum. Ɓay en innaali ɗum heɓotaako, kono ko huunde mettunde fii yo goɗɗo e Nelaaɗo hoɗidoy ka aljannaaji. Ubay bun Kaabu inni e Nelaaɗo, zaaka, zaaka. Ko ɗum tigi maraa goɗɗum ngoo ko mi faalaa haranaa ɗum ɗoo. Anndingol en kadi toujours ko ndee julde ɓuri mawnude. Ɓe maaki honɗum? Ɓe maaki awa, fa inni bi kasrati sujudi. Awa wallitora julde buy. A wallitoran ɗuɗɗingol juulugol. Fii honɗum ɓe maakaali wallitoran ɗuɗɗingol hoorugol, ɗuɗɗingol ittugol zakka, ɗuɗɗingol hajjugol? Hiɓe anndunoo fii ɗin, ɓe yejjitaa fii majji. Kono toujours, ko anndingol en ko julde nden woni plus puissance e nder dewal ngal. Jooni non, ndee ɗoo julde, jaka laa budda annden fii ndee ɗoo moƴƴa muraadu Mawlana. Ko ɗum waɗi defte ɗen fow, defte fiqhu ɗen, ɓaawo ɗe addi dambugal yewtungal ngal fii tahaara, ko ngal ɗon ɗe adorta. Si ɗum ɗon gasii tun, ko as-salaata, baabu salaati, maa ɗum kitaabu salaati, maa ɗum faslun fi salaati. Defte yewtuɗe fii fiqhu ɗen fow, fii diina kan fow, ko dambugal gootal pet feƴƴata as-tahaara on, non si haray ko as-salaata hikkotooɗo. Defte ɗen fow. Ko ɗum waɗi, hino lanndii yo en faamu fii ndee julde moƴƴa. Ndee julde non, Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam hino hawtindirani en nde fow suruutuuji e sunnaaji e farillaaji e mustahabbaaji, hiɓe hawtindirani en nde fow, reesimani en e hadiise gooto, raɓɓuɗo kalima, yaajuɗo maana, ɗuuɗuɗo maana, mawnuɗo maana. Ko sabimbini ɗum, ko fii oo ɗoo gorko bonnunooɗo julde mum nden. O ari o juuli sugguy rukkuy heña heña, o yalti, ɓe maaki, "Yaw juula, a juulaali." O filliti ɗum haa timmi laabi tati, o inni, "Hee, mi woondirii on nelirɗo ma sabu goonga, mi waawataa moƴƴinde julde ɓuri no yiɗɗaa yimɓe juulira." Ɓe jogii junngo makko ngon, ɓe tinndini mo no juulirtee. On hadis, en yi'ay defte ɗen no waɗan nokku goo shurutu sala tis'a, ɗi jeenay. Explica ɗum, fira ɗum, yeñña haa. Ɓe waɗa nokku goo e arkanu sala, tugaale Islaamu ɗen, nokku goo ɓe inna 14, 14. Ɓe yeñña ɗum haa. Ɓe watta ɗon mustahabbatu sala, yiɗaaɗi julde ɗin, ɓe yeñña ɗum haa. O hadise ɗoo hino hawtindiri ɗin ɗon fow nokku ngootu. No fawi en faamugol on hadis e maana on hadis. Wallitoto en no faamiren julde nden. An Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, "Idha qumta ila as-salah fa asbigh al-wudu'a, thumma istaqbil al-qibla fakabbir, thumma iqra' ma tayassara ma'aka min al-Qur'an, thumma irka' hatta tatma'inna raki'an, thumma irfa' hatta ta'tadila qa'iman, thumma isjud hatta tatma'inna sajidan, thumma ijlis hatta tatma'inna jalisa, thumma isjud thaniyan hatta tatma'inna jalisa, thumma if'al dhalika fi salatika kulliha. Akhrajahu as-sab'a. Wal lafzu lil Bukhari. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadiise ƴettaaɗo e Aba Hurayra, Abdurrahman Sakhru Dawsi, mo njeeɗiɗo ɓen fow filli. Kono konngol ngol on riwaaya ɗon ko Bukhari, ko Imam Bukhari woni ko yaltini ka deftere makko. Kono ɓee njeeɗiɗo fow kadi no filli hadiise on, hino jaɓi hadiise on. Mi maanaa o legoy, hadiise on hino feƴƴi wi'eede muttafaqun alayhi. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jogii junngo makko ngon, kanko bonnuɗo julde nden on. Himo waajeede en fof naatore. Ɓe maaki, "Hee, mi yeeso ma mi juulirte." Nani? Sa immanike nde e julde, ko adii kon fow ko waɗtaa kon, fa asbighil wudu'a, timmin salligi on tan. Timmin salligi on tan. Ko ɗum waɗi si defte ɗen, wonɓe winndude defte ɗen, ɓe falja, ɓe faaya, waɗata ko kitaabu tahaara taho ɓe waɗata, non si ɓe waɗa kitaabu sala. Ma baabu tahaara, non si ɓe waɗa baabu sala. O wi Nelaaɗo maaki, sa immike fii nde julde, alay goy sa waɗi prêt julgol, ko faama sa immike julgol, na sa immike a darike ka tapis hun ɗo. Ko a waɗi goy sa fokkiti fii julde nden, ko adii kon timmin salligi on tigi. O wi non, ɓe maakaali salligi o ka. Ɓe maaki ko yaa timmin salligi on. Ko ɓe immoɗaa yaa ɓaanon na fii salligi wonɓe. E waɗa détaillé ɗum ɗo. Ko ɓe immoɗaa yaa ndaara defte ɗen ko honno salligortee haa timma. Sabu o salligi, woɓɓe wuyɓoto laabi nayi, woɓɓe wuyɓoto laabi joyi, woɓɓe wuyɓoto laabi tati, woɓɓe wuyɓoto nde wootere. Ɗum fof no woodi. Woɓɓe sorkindoo tun, woɓɓe memina ndiyan ɗan tun ka hoore kine. Ko aldaa e pooɗugol ɗan haa nder. Woɓɓe sulmora juuɗe ɗiɗi, woɓɓe sulmora junngo wooto. Woɓɓe maska hoore nden, naɓa artira, naɓa artira laabi ɗiɗi, tati, nayi, yiltoo, fofindira, fofindira kadi e mayre kayre hoore nden. Woɓɓe maska, naɓa nde wootere, artira. E nder kanko salligi on. Si tawi woni gasi, woɓɓe yiltoo wuyɓo watta ɗon, woɓɓe ƴetta ndiyam wicca ka ɓernde mum watta ɗum. Ɗii ɗoo fow no ton e façon ko yimɓe ɓe woni salligaade. Jooni non, ɓe maakaali salligoɗaa. Ɓe maaki, "Summa asbighil wudu." Timminaa salligi on tigi. La budda ɓee ɗoo fow ɓe maraa goonga. Ko gooto pet mari goonga e maɓɓe. Ɗum non ko yaa yaw ɗaɓɓitaa defte ɗen. Ko hombo ɗe jonniti goonga? Hara naa yaa yaw kadi e madhabu gooto. Ko hombo ɗe jonniti goonga? Yiltotaa ka aaya Qur'aani, ka suuratu Maa'ida. On aaya, ko hombo jonniti goonga? Jokkaa ɗum ɗon. Haray a timmini tugalal aranal ngal ka julde, a timmini sharti arano on ka julde, a timmini sunna arano on ka julde, fow ko summa asbighil wudu'a. Fasbighil wudu'a, ko yaa timmin salligi on tigi. Sonnaajo non wujiiɗo nebban, surtout ka befi ɗo, wujii nebban haa loppi gayni, si yehi salligi, o timminaali salligi. Parce que ndiyam ɗam memaali guril ɓanndu makko ndun. Maa ɗum wi'en hay gorko, kala wujiiɗo nebban. Mécanicien jo mo tawata nebban oto ɗan, maa moto ɗan, maa nebban avion on hino memi mo, o yehi o salligike hoore ɗum, o timminaali salligi on. Sonnaajo waɗɗo ariya ka kolli mum, ka peɗaali mum, ɗum ɗon kay ɗen anndi tamaman no harmi. Salligi, o timminaali salligi makko, parce que ndiyan ɗan memaali feɗaango ngon, ka hoore ariya rewi feƴƴi. Kana goonga. Ko wano non jogiiɗo muuse kun, tawata ka tere salligi wuji ɗon massage, fii ɗum ko huunde dagiinde. Ma wuji ɗon konfoomu, ma mantila ton, e ko nantata e ɗum haa loppi, yehi salligi, salligi makko on timmaali. On anndi mi innaali ɓe salligaaki? Mi inni salligi on timmaali. On anndi le ko Nelaaɗo maaki ko fasbighil wudu'a ka. E maakaali, fatawadda, yaha salligoɗaa. Ida qumta ila sala, fatawadda. Na ɗum ɓe maaki ka. Ɓe maaki fasbighil wudu'a. Hiɓe anndi no woodi ko woni woni. Ko ɗum waɗi si ɓe maakiri non. Haray ɓee ɗoo fow ɓe kontuɗen ɗoo e ko nantata e ɓee, salligi on timmaali. Waɗuɗo mullo ɓiƴiingo, yiltindiraali ngo. Montor ɓiƴiiɗo, yiltindiraali mo. Baagre ɓiƴiinde, yiltindiraali nde, o timminaali salligi. Mooriiɗo mees ka hoore mum timminaali salligi, parce que ko hoore, bi maana ko hoore ñooge ɗen, ɓay en wi'ataa sukundu. Ko hoore ñooge ɗen o maski, memaali sukundu makko ndu. On kadi o timminaali salligi. Non, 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 moodi ɗen anndi piiji ɗin. Donc, premier point, on anndi salligi on ko jeyaaɗo ka nder julde. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo Allah on fuɗɗori ɗon. Sa arii ɗo a timmini surutuuji julde ɗin jeenay, a timmini arkaan julde ɗin 14, a timmini yiɗaaɗi sunnaaji julde ɗin 10, ka 15 mi annda, a gaynii ɗum ɗon fow muuɗum, a janngii no janngirtee non fow, si salligi on moƴƴaano, taw si haray ɗa mari julde. Ko ɗum waɗi si ɓe maaki, fasbighil wudu'a, timmina salligi on. Tawɗo hino mari lonngal, o lootaaki lonngal ngal, o ari o salligike haa no wi'aa salligortee non, haray o timminaali salligi on, parce que o ittaali tayre nden. En faami ka? Ɓe maaki, hey ko am, ida qumta ila sala, sa fokkitii fii juulugol, fasbighil wudu'a, timmin salligi on. Goo. Ɗum ko surutu sala, ko arkanu sala, ko mustahabba sala. Julde nden waawataa sellude ɓaawo ɗum ɗon. Ɗum ko goo. Faamen moƴƴa. Kono on anndi en yewti en ceke cekennike fii o buy e nder o salligi. Fii kala wonaa kanko wonɗo yewde fii mum, kono wota en maawu ɗum ɗon fof feƴƴen. Parce que si ɗon boni, a yehii, a fuɗɗoyike summa staqbilil qibla, fewtaa ka qibla, a moƴƴinii ila ka summa staqbilil qibla. Haa ka hewtoyɗen ɗon, wi'uɗen ɗon akhrajahu sab'a, a moƴƴinii ɗum ɗon fof, si a diwii ka asbighil wudu'a, julde nden masataa ka. Tayyib. Ɗiɗi on ɓe maaki, summa staqbilil qibla. Daroɗaa fewtaa ka qibla. Qibla woɓɓe ko funnaange, qibla woɓɓe ko hirnaange, qibla woɓɓe ko nano, qibla woɓɓe ko ñaamo. Fii ko funnaange en e Afrique de l'Ouest wonɗen fedde juulen, en sikku woni qibla on ko funnaange woni. Enen woni qibla on ko funnaange wontirani en, kono qibla naa funnaange woni. Qibla ko Masjidil Haram, ka tummbere aduna tef, ko ɗon woni qibla, fof ko ɗon fewtata juula. Ɓe maaki fewtaa ka qibla. On anndi so on arii ka surutu salaati, no jeyaa e muɗum ton wastiqbalul qibla ka. Fewtugol ka qibla. Daroɗaa fewtaa ka qibla. Wonande annduɗo. Si min Abdullahi Kaala mi arii ɗoo, mi anndaa ndii leydi, mi anndaa o système, on wernii lan ɗoo e hôtel, maa e chambre um, parce que si ka juulirde kañum, mihraabu no waɗaa no anndaa. Fanaa heewii lan, maa alansara heewii lan, mi heɓaali mo mi lanndo. Mi miijike haa mi felliti ka haqqille am, moodi ko e ngal dambugal ɗoo duwaa fewtireede juule. Mi fewtii ɗoo, mi juulii haa mi gayni, mi salmini on, hewti ɗoo, naa ɗon fewte, mi yoɓataa julde nden, nde selli. Parce que mi anndaa, mi waɗii ijtihaadu am on. Si on taway e nder darɗe ɗiɗi ɗen, si on wowlanii lan ko yo mi turnu, mi fewta ka duwaa fewteede ɗon, ɗee darɗe ɗiɗi ɗaa mi yoɓitataa ɗe. Aaya Qur'aan inni, "Aynama kuntum fawallu wujuhakum shatra masjidil haram." Nokku goo inni, "Aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah." Kala ka fewtirɗon yeeso Allah ngon no ton. Kono non ɗum ɗon ko concerni ko juuluɗo on fewti, o woopiti qibla on, kono ko anngal anndugol, maa himo anndi kono ko ronkere sabu nawnaare, maa sabu jogal e ko nanndata e ɗum. Ko ɗoo wonani mo possible yo fewtu. O fewtii ɗon, o juuli, haray gasi, o yoɓata, ɗon kadi fa thamma wajhullah, yeeso Allah ngon no ɗon, lanni. Kono non, min annduɗo ko ɗoo fewtirte, naa on aaya ɗon mi gollitirta, haray on aaya ɗon ko montaaɗo e junngo am. Haray aaya mi gollirta on, ka Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "Fa aynama kuntum," kala ɗo ka woni ɗon e aduna, "fa wallu wujuhakum shatra," haray ko on aaya ɗon mi gollirta. Summa staqbilil qibla, rewti daroɗaa fewtaa ka qibla. Ɓe maaki, sa gayni ɗum ɗon, fa kabbir, wi'a non, "Allahu akbar." On Allahu akbar, sunnaaji no jokki mo ɗon. Hino jokki mo ɗon, townugol juuɗe ɗen haa ka fewndo kaaki noppi ɗoo. Naɓida juuɗe ɗen e Allahu akbar on. Sa darni juuɗe ɗen ɗoo, a wi'i Allahu akbar haa a gayni, si adduɗaa ɗe ka ɓernde, bonaali. Si tawii kadi a addii ɗe ɗoo, a addii ɗe haa ka ɓernde, si wowluɗaa hito ngo wi'uɗaa Allahu akbar, bonaali. Kono ko ɓuri labeede kon, sa addii ɗe ɗoo, ko yaa naɓudu Allahu akbar, addaa ɗe ka ɓernde. Ƴettaa junngo maa ñaamo ngon, fawaa hoore nano ngon, waɗaa ɗe ka ɓernde, naa ka reedu ɗe waɗetee. Wonaa dense ɗen ngaa jogetee, ko yadul yumna. Ka Islam, ka Arabu, si ɓe inni yadu, ko ɗum ɗoo. Mi maanaa ko ittiri newre nden, ko ɗum ittiri yadu e junngo Arabu. Wonaa ka ley wuddu ɗe waɗetee, wonaa ka hoore reedu ɗe waɗetee, wonaa ka daande gaa ɗe waɗetee, ka hoore ɓernde. Ɗum ɗon fof no naati fa kabbir. Ɗum ɗon fof no jokki ka fa kabbir ɗon. Sunnaaji buy no jokki ɗon. On anndi, fii a timmini salligi, fii a darike a fewti qibla, saari tun a naati e janngol Fatiha, a waɗaali fa kabbir, bi maana takbiratul ihram, haray julde maa nden jaka sellataa ka. Fa kabbir. Si a gayni ɗum, summa qra'a ma tayassara ma'aka min al-Qur'an. Très bien. Jannga kala ko newani ma e nder Qur'aanaare nden, ɓaawo a gayni Fatiha. Ɗon kadi ka summa qra, refti jannga ɗon, hino naati ɗon salaatul istiftah. Julde, bi maana du'a udditirɗo. No mari riwayaaji boy juutuɗi daɗɗi. Si ko yimɓe wonɗaa julnude, suɓoɗaa du'a ɓurɗo raɓɓuɗude wo, sabu julde jamaa juutintaake. Si ko an tun woni juulude, suɓoɗaa ɓurɗo juutude wo. Maa ɗon ko an anndi ko honno sellirɗaa, ko an anndi ko honno hawjirɗaa, ko an anndi honno marirɗaa tan. Mi alaa suɓanaade ma ko suɓotoɗaa, ko ɓuran ma wo. Jannga on du'a ɗon haa gayna, refti uujoɗaa, uujubinnoɗaa, "A'uudu billahi minash shaytaani rajiim." Dalil no woodi. "Fa idaa qara'tal Qur'aan fasta'iz billahi minash shaytaani rajiim." Sa janngay Qur'aan, uujubinno. Mi sikki non ko Fatiha fokkutuɗaa janngude ka. Fatiha, o innetaake ko Qur'aan, bal hiya ummul Qur'aan. Ko kayre woni neene Qur'aan ka. Anndi jaka la budda minal isti'aada. Feere wo alaa ko bee mooloɗaa, bee uujubinnoɗaa. Ɗum fof no naati ka summa qra, refti jannga, ma tayassara ma'aka minal Qur'aan. Kala ko newani ma janngugol e nder Alqur'aanaare nde. Jannga bismillahi rahmani rahim. Kono du'aa'ul istiftah on, udditirteeɗo julde nden on, wujubinnagol ngol, bismillahi rahmani rahim on, ɗiɗo tati kala feññintaake. Ko goonga uujete, ko goonga basmala nete, bi maana bisminnete. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Idha qara'ta al-Fatiha, faqra bismillahi rahmani rahim, fa innaha ihda ayatiha." Rawahu Daraqutni. Nelaaɗo maaki, sa janngay Fatiha, a janngay taw bismillahi rahmani rahim. Annda bismillahi rahmani ko jeyaa ɗum e aayeeje Fatiha ɗen. Ɗum yeddondiraaka fii ɓay ɓeeɗa daroto. En nanataahi ɓe wi'a bismillahi, ɓeeɗa daroto feññina bismillahi. Ɗum no fottana ɓe fof hiɓe janngude bismillahi rahmani rahim. Kono bismillahi rahmani rahim on, wondude e uujubinnagol ngol, wondude e du'al istiftah on, ɗiɗo ko suuɗeteeɗi, musiɓɓe julɓe. Few. En innaali mo feññini julde makko boni, naa ɗum mi wowli, kono ko suuɗetee, ko ɗum woni ka sunna. O anndi ɗum ɗo fof no naati, summa qra ma tayassara ma'aka minal Qur'an ka. Ayi ɗon kadi, ɓe innaali en ya ndaaru boowal, ɓe innaali en ya ndaaru juutungol, ɓe innaali en ya ndaaru mbesungol fii, ɓe inni ya ndaaru kala ko newani ma. Kala ƴettoowo ɗi o anndi himo falja, kala ƴettoowo ɗi o ɗiggina, kala ƴettoowo ko juuti, haray o gollitiraali hadiise on. Ko yo ndaaru ko newanii mo won. Si ko inna a'taynakal kawsara, acca ella wo alaa mo yanana, yo juulir. Si ko inna anzalnahu, ella wo alaa. Si ko qul a'udhu bi rabbin naasi, ko julnuɓe en futuro julniri kon, ella wo alaa. Ko o anndi o waaway naɓude ɗum ɗo, o itta yimɓe ɓen ɗon, hara julde nden bonaali, hinde selli, jamaa on haaɓaali, ɓittaaki e ɓaawo makko, wo yo ƴettu ɗum, si no hersinani junngo woɓɓe, ko o julniri kon, awa hersinaaki ka Allah kañ. Summa qra, nane hadiise o moƴƴa, ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Ƴettugol ɗon boowal ka faljitete laabi ɗiɗi tati e nder darnde wootere nden, e nder boowal gootal ngal. O gollitiri o hadiise. O gollitiraali o hadiise. Summa qra ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Ɗum ko ɓaawo a gayni Faatiha, watta ɗon kala ko ɗa feere. Si ko suuratuwol timmungol, si ko aaya gooto timmuɗo. Hay si ko kalima gooto wattuɗaa. Haray julde nden no selli. E so tun huunde nde hunjiɗaa, ɓowrinɗaa, hara ko jeyaa ɗum e Alqur'aana, ɓay ko ma'aka minal Qur'aan. Watta ɗum e hoore Faatiha on, e hoore bismillaahi on, e hoore a'uudu billaahi on, e hoore du'aa'ul istiftah on. Haray a gollitiri hadiis on. Haray an a janngi. Si ɗum ɗon feƴƴii, ɓe maaki, summa rka, refti waɗa non rukuu, hatta tatma'inna raaki'a, haa deeƴaa ko a waɗɗo rukuu. Ko honɗum ɓe wattani ɗon hatta tatma'inna raaki'a? Ko hiɓe anndi no woodi woɓɓe goo ko ƴollinotooɓe. Hiɓe anndi kadi woɓɓe goo kadi ko ugginotooɓe haa feƴƴita. Hiɓe anndi kadi woɓɓe goo ko ɗo ɓe turo, ɓe ɓantike. Hiɓe anndi kadi woɓɓe goo kadi si ɓe turike, ɓe ɓantotaako, ko ton ɓe rewrata, ɓe yaha ɓe sujjoya. Ka ɓe yehi ka rukuu ɗon, ko ton ɓe hootirta, ɓe alaa artude hannde kadi. Ko ɗum waɗi si ɓe maaki, hatta tatma'inna raaki'a, haa deeƴaa ko a waɗɗo rukuu. Hara mo aynike ma jiɓotaako si a dari, ka a lummini, ka a jooɗi, o yi'ete tun, o annda kaari no turi. Ko ɗum woni hatta tatma'inna raaki'a. Summa rfa, Fii ɓen turotooɓe yaara ton, ko ɗum addi ɓe addi on sharti ɗon kadi ɓe maaki, summa rfa, refti ɓantoɗaa, hatta ta'tadila qa'iman. Anndi ɗon ɓe naali hatta tatma'inna. Ɓen no hatta ta'tadila, bi maana haa fotondira. Ka ɓe inni en ɗaa hatta tatma'inna raki'an, turoɗaa haa deeƴaa ko a waɗɗo rukuu, ɗon kadi sunna goo no jokki ɗon, du'a janngetee ɗon ka rukuu. Honɗum woni ɗum? Subhana rabbiyal azim, salasa marra. No woodi du'aaji buy watteteeɗi ɗon. Kono ko ɗum ɗoo ɓuri concernude. Tuma nde o aaya ka suratu Waaqi'a jippino, fasabbih bismi rabbikal azim. Subbun hino. Yetta innde Joomi maa mawɗo on, Nelaaɗo maaki, ij'aluha fi ruku'ikum. A ƴetti ɗum ɗo waɗon ka ruku'u mon. Ko ila nden ñande subhana rabbiyal azimi fuɗɗa. Donc ɗum no naati, summa rka hatta tatma'inna raki'a, ɗum no naati ɗo. Honno turorte? Turo tawa ɓaawo ngol no focci las. On ndaaroyay ka deftere Sifatu Salatu Nabi nde Imam Cheikh Nasiruddin Albani windi. Tawata si balorre ma sintere ndiyam waɗaama ka tumbere ɓaawo, ilataa yaara ka ceeki, ilataa yaara ka hoƴƴudu. Sabu ko tawi kon no feewi en. Ka hoore nden nde ugginaaka, nde ƴollinaaka, tawa hinde teppodi hoƴƴudu ndun e kooruwol ngol e ɓaawoore hoore nden, ta fof no teppi. Ko non woni no turortee. Si on tigi no turi, hara on to juɗɗe woni, hara juuɗe ɗen hiɗe jogii ka senngo dow koppi. Hiɗe jogii ɗon. Ɗum ɗo fof no naati ka hatta tatma'inna raki'a. Summa rfa, refti ɓantoɗaa. Hatta ta'tadila qa'ima. Ka summa rfa, hino naatori ɗo wi'ugol ngol, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Ɗum ɗon ka summa rfa. Daroɗaa hatta ta'tadila qa'iman, haa fotondiraa ko a dariiɗo, naati ɗon janngugol du'a janngetooɗo ɗon on kadi. Ɗum ɗon kadi compagnie ɗon, ɗum kadi jokki ɗon. Sa gayni ɗum ɗon, ɓe maaki, summa sjud. Refti sujja, hatta tatma'inna sajidan, haa tabita ko a sujjuɗo. Naati ɗon janngugol du'a janngeteeɗo on ka sujud. Ɓurɗo njanɗude e makko on, mo accataake on, subhana rabbiyal a'la, salasa marra, laabi tati. Lamma nazalatil aya fi sabbi isma rabbikal a'la, qala alayhi salatu wassalam, ij'aluha fi sujudikum. Nde o aya ka suratu A'la ɗa kadi jippino, sabbi isma rabbikal a'la, ka fuɗɗoode suratu A'la, Nelaaɗo maaki, eyo, awa ƴettee ɗum ɗo kadi watton ka sujudu mo, no ɗum ɗa waɗirano non ka rukuu. Nanndaa si no faamaa ɗum. Donc, ɗum ɗon no naati ɗum. No woodi du'aaji buy ɓeyditeteeɗi ɗon. Sa heɓii feere addaali. Sa heɓaali feere, waɗu tun subhana rabbiyal a'la laabi tati. Julde maa nden haray nde selli. Kono naa ya accu ɗum. Ɓe maaki, summa rfa hatta tatma'inna kadi jalisa. Ɓantoɗaa kadi haa deeƴaa ko a tooliiɗo. Ko ɗum addi ɓe maaki hatta tatma'inna, ko sabu hiɓe anndi no woodi sujjayɓe haa gayna, fokkita ɓantaade tun, yiltitoo kadi. Fokkita ɓantaade, ɓantotaako, yiltitoo. Ko ɗum ɓe maaki hatta tatma'inna jalisan ɗo, haa tabita ko a jooɗiiɗo. Naati ɗon janngugol kadi du'a janngeteeɗo ɗon o. So yii Nelaaɗo kelli, sinci, sunnini, fii hun janngetee kun rukuu, janngetee kun sujuudu, janngetee kun ka ɓantaa, ka rukuu, janngetee kun ka taya. Hiɗa anndi ko fii honɗum? Ko jikke yaa sabutu ɗon seeɗa. Ko ko janngeteeɗo wonaa farilla. Kono ko hawjuɗaa o, ko hawjuɗaa ɓaa innaama e ɗum ɗon jannge, a jooɗoto, maa a turoto, maa a daroto, haa gaynaa ɗum ɗon. Mi maanaa objectif maɓɓe on timmii ko fii jikke yaa daro wonaa. Ko fii jikke yaa tonngo e ɗum alhaali ɗum ɗon gokko. Si ɗum waɗanooka, alaa no a seeɗa. Ka fii ɗum ɗaa yaha ɗon ko ɗon rewtirtee ɗum a yahay. Ko ɗum woni on politique. Mi maanaa ko fii yo ɗum ɗon waɗe. Sa sujji, a arti a jooɗike ɓe maaki, summa sjudu kadi. Refti sujja kadi hatta tatma'inna sajidan, haa deeƴaa ko a sujjuɗo no sujjinoɗaa maana. En gaynii darnde ka. Ka en gaynaali darnde. Ɓe maaki, summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Ɓaanaa yo en waalu ɗo, maa ɓaanaa kamɓe Nelaaɗo espilkanaynooɓe oya on yo ɓe ñallu ɗon, ɓe raɓɓiɗini. Khayrul kalam ma qalla wa dalla. Daragol ɗon yewti fii nde darnde ɗo, fillito darnde ɗimmere nden, sabu ko wowlanoɗaa kon wowleteɗaa, fillitoɗaa kadi ko perdi tan. Go'o, ɗimmel ngel ko sattinangol wonaaɗo yewteede on, haaɗinana mo. Ɓaawo essentiel on lammi, ɓe accita o yaha, o yaha. Ɓe maaki jooni non, ɓaa mi yewtiima fii ɗe darnde ɗo he, darnde tati hedditiiɗe ɗen, maa ɗiɗi hedditiiɗe ɗen, maa wootere hedditiinde, warraano. Akhrajahu sab'a, walla quli Bukhari. Ko yaltini hadiisi on ko njeeɗiɗooɓe ɓen, konngol ngol ko konngol Imam Bukhari. Musidɓe julɓe, etoɗen waɗen pratique oo ɗoo hadiisi. Gooto kala e men yo yaw jannga oo ɗoo hadiisi. Waɗuɗo bayaana o, waɗanaaɓe bayaana o, noddutuɓe yo bayaana waɗe o. Mayen janngen oo ɗoo hadiisi, faamen oo ɗoo hadiisi. Ɓay jaka dewal men ngal fof ko waɗetee vérifiyoyeede jaka ñande darngal ko ndey ɗoo julde. Nelaaɗo no maakile kadi sifaati, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juulee no yiiruɗon non miɗo juulira. Hay gooto e men non, enen ɗoo, yi'aali Nelaaɗo no juula mubashara. Seedewal hay fenaandeyankowal, hara ko fenaandeyankowal. Waɗaaka image Nelaaɗo, innee ko Nelaaɗo nii, hino ko nii ɓe juulirayno. Ɗum alaa. Ɗum no firi ko yen yahu yurnoɗen ka defte annden. No Nelaaɗo juuliri non ko ɗon yi'eten. Miɗo wasiyoo gooto kala e men soodugol ndee deftere ɗoo, jannga nde, fira nde, waawa nde, faama nde, gollitira nde. Honde? Sifatu Salatun Nabi li Imaamu Shaykhu Nasiruddin Albani, min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Ko noon nde wiyetee. No woodi firanɗe ɓe ende e Pulaar. No woodi tafsiran ɓe ende, sa ɗum no jinndude e carte mémoire ji e cassette ji. Nde fof mayre nde fira. No woodi waɗanɓe en ɗum. Sa aɗa feere soodugol nde kayre, sooda ɗum ɗon jentoɗa. No fira fof feeñtita ɗum ɓe waawi. Haray miɗo wasii gooto kala e men ɗum ɗon. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo on tigi warrini, feere wo alaa haray julde makko nden selli. Ɓaawo on tigi warrini, feere wo alaa haray julde makko nden e julde Nelaaɗo nden nanndi, haray o juuliriino julde Nelaaɗo nden. Mi yeetoo on ɗo. Si en yehii ka darngal, e hino saabal ngal ka golleeli moƴƴi e bonɗi fof piitindirtee ɗon. Ko julde Nelaaɗo nden woni addeede wallinee ka hoore saabal. Mo wi'a julde Nelaaɗo nden wayi, fof wi'a hii. Yo gooto kala e mum addu julde mum nden wallina ɗo. Si kañum e julde Nelaaɗo nden waɗaali différence hay e huunde, hino julde makko ndin ɗo o yetta o yaha. Si waɗii différence hay e huunde, min mi haalan noon, "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana", haray yo ƴettu julde makko nden o yaha. Si nanndii, yo ƴettu julde makko ndin o yaha. Si nanndaali, si waɗii différence ko ɓuri e raɓɓude, yo ƴettu julde makko nden o yaha. Ɗum hoɗo ɗon, hoɗɗo ɗon. Ko ɗum waɗi ka laaɓangol en ɗum, sabu anndugol Nelaaɗo ɗum waɗeede maaki, hee, mi yeeto on ɗo yo mi maayu, maa ɗo e laawaade. "Sallu kama ra'aytumuni usalli", nani? Juulee no yi'irɗon no mi juulira. Kala juuluɗo no waawiri non. Kala juuluɗo no tawriri ben mum no juula non. Kala juuluɗo no imaamu mum juulirta non. Kala juuluɗo no ustaas on fii ko kamɓe fiinata mo juuliri non. Kala juuluɗo no moodi mum juulirta non. Junngo sonnaaɓe fii ɓay ko oo ɗoo teni mo, ko oo joɗɗini mo, ko oo liɓanta mo dépense. Si tawii naa no Nelaaɗo juuliri, o perdi, o hayri. Ça, c'est des grands problèmes. Ɗum ko problème jam. Ko ɗum waɗi ɗo wasiyoo gooto kala e men yahugol ɗaɓɓa ndee ɗoo deftere maa ɗaɓɓa oo ɗoo mémoire, jannga ndee ɗoo deftere, annda ko honɗum Nasiruddin Albani wi'i ɗon. Gooto kala e men yeeto ɗum ɗon. Musidɓe julɓe, ɓaawo on tigi warrini, haray julde makko nden nde selli, musidɓe julɓe, haray julde makko nden nanndi e julde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓayno ɓe maaki en juulir no yiiruɗen non hiɓe juulira, haray ko ɗum ɗoo woni ko mi wasiyii en, ko ɗum ɗoo woni ko mi yooɓanii en fii ndee ɗoo julde. No gasa ɓe innay jooni, ɓe addanaali en ɗi wi'aaɗi suruutuuji julde jeenay, maa arkaanul julde, maa sunanul julde. No gasa woɓɓe innay ɗi addaama. E nder oo hadiise gooto mo adduɗen ɗoo, si a faamii o, ɗi fof majji ɗi naatii ɗon. Si tawi waɗɗo bayaana on waawaali ma ɓannginande ɗum haa ɓannga, hiɗi ɗon ɗoo, haray ko kanko woni ɓannginanaali ma haa ɗi fof ɗi yalta. Kono haray ɗi fof majji ɗi nder ɗon. Ma en janngen oo ɗoo hadiis, ma en janngen ndee ɗaa deftere nde mi wi'i en, janngen defte hedditiiɗe ɗen, annden ko honno Nelaaɗo juuliri. No wonaa juulireede non jooni, no ɗuuɗi façon. Si daraama, woɓɓe waɗa Allahu akbar, focca ɗe ley ga. Woɓɓe waɗa Allahu akbar, adda ɗe ka reedu. Woɓɓe waɗa Allahu akbar, adda ɗe ka ɓernde. Woɓɓe waɗa Allahu akbar, jogoo ka bute ga, ka derɗe jogoo. Woɓɓe waɗa Allahu akbar, fawa ngoya e hoore ngoya. Est-ce que ɓe fof Nelaaɗo juuliri nii? Nelaaɗo ko façon gootun ko juuli. No gasa, no gasa. Sabu jiiɓagol jamaanu ngun e juutugol jamaanu ngun, aroyay ɗo woɓɓe waɗa takbiratul ihram haa gayna rondoo ɗe ka hoore, habbee tun, no gasa ɗun kadi aroyay. Habbira haa gayna rondoo ɗe dow ga. Parce que no woodi woɓɓe habbirde haa gayna ñoƴƴa ceeci ɗin juula. No woodi wallahi. Ñoƴƴa ɗe ɗon juula. No woodi woɓɓe habbirde haa gayna moƴo ga, tiɓindira ɗe ka yeeso ga, ella ka ceeci ga, waɗa ɗe ɗon juula. No woodi. Aroyay waɗooɓe takbiratul ihram rondoo ɗe ka hoore. No gasa ɗun kadi aroyay. Miinaali aray. Miini no gasa ɗun kadi aroyay. Donc, haray wakkiloɗen ndaaren ɓee ɗoo fow pellet ko gooto pet hawriti no Nelaaɗo juuliri non. Haray non, ko anndinta en ko hombo naa fii ɓay on waare makko nden no juuti, maa conci makko ɗin no raɓɓiɗi, maa fii ɓaa himo buumi, maa fii ɓaa ko doctorat, maa ɓaa ko khirrijijo, wonaa ɗun. Naa heɓugol woni hettagol, no woodi jannguɓe buy ɓe ñentintaake. No woodi tinniiɓe buy ɓe jannga, tawa kadi ɓe ñentintaake. Ko anndinta en ko hombo woni o, ko yahugol yurnoo ɗee ɗoo defte, musiɓɓe julɓe. Ko ɗun waɗi si Lakhdari, Abdurrahman al Akhdari, o wi'i ka deftere makko, "Inna awwala ma yuhasabu bihi al abdu." Afwan kam. "Inna awwala ma yajibu ala al mukallaf kasiru iman, summa ma'rifatu." Ko janngugol. "Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aynihi." Kanko kadi o yi'i o adoraali ɗun, o inni ka ahkami siyami, o addaali ɗun. Maa o inni ka ahkamil hajju, o inni ka ahkami sala. Ko ɗon o adori. Parce que mo anndi julɗo on so o feggi ka julde, o yanay ka hajju, o yanay ka korka, o yanay ka zakka. Kala feggiiɗo ka julde ɗiɗa o feggoytaako e majji, ko o yanoyay woni e majji. Kala feƴƴuɗo ka julde, marjini ka julde ɗiɗa o rewtanoyay ɗi woni. Donc, haray musiɓɓe julɓe, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, tutten konngol wi'ugol en maraa tan. Ñannde goo en heɓay tan waalagol les foccoo, maaya mos, haray tan heɓike ka. Accita kala ko jokki, fecca waaloo. Deƴƴinoo hokko, maaya mos, ñannde goo on tan heɓoto. Si tawi hannde tan yaru jus hum tan hum alaa yarugol jus, tan juulugol alaa, tan ñaamu taw heno jokkani en ɗo nani tan alaa fewndo. Si tan ɗum alaa, tan jooɗagol alaa, tan juulugol alaa, tan janngol alaa, ñannde goo tan waalagol heɓoto, hara kadi naa ɗaano heña immo, naa kolto heña immo, ko heɓugol tan waaloo maaya. On tan no arde. Wurii kadi wonaa woɗɗuɗo. Donc, haray ko ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe, wonno ko yooɓiɗen ɓayna en juutin. So tawi ɗum ɗon feƴƴi, yewtere ko imam men addi ko ka muqaddima, fenaande lullinaande nden ila hecci hankeeɓe ɗo, wonde manna wo aduna lannayno hanki. Wo taw felu alyahuda e nasara, Qur'aani inni no zalika mablaghu min al ilmi. Kono yo gandal maɓɓe ngal ko ɗon hatti. So wii on faway lan ɓuri ko mi anndi kon, mi naatay e penale jooni. Gandal maɓɓe ngal ko ɗon hatti. Mo mi jannata goo wonɗo ka université addaniino lan on livre ila l'an 2011. Oustaz, miiɗo ko maafini lan, mini honɗum? O livre ɗo, o addani lan taw qissa winnduɗo livre on, ila o wowli taariha, qissaaji ɗi o wowli fof, ila o fuɗɗi winndude livre, heɓi ɗo, haa hannde o woofaali. No o addirani lan non. Haa hannde o faljaali taw. O ɗo inni ko 21 décembre l'an 2012, ko ɗon anna lan. Mi fuɗɗi addude argument tun wo, he, Oustaz, hadde mi haalana on goɗɗum nani. Wo ɗon anndi non ko waɗi si ɗum no ɓuri lan maafinde. Na maami ka darsu darngal ko e jumaare daroto min ni. Wo mi constati kadi mi ndaari calendrier on, mi taw 21 décembre kadi ko e jumaa warata, Oustaz. On anndi o waɗi bahas moolanaaɗo ɗaɓɓutugol wiƴƴitagol molnaa ɗum ka. Ɓaawo gayni, mi inni mo ko goonga, on winnduɗo ɗum wi'eteeɗo ɗum ko marɗo ganndal moolanaaɗo. Ko goonga, sa inni o faljaali haa hannde, mi jaɓi. Kono ko ɗon Alla woni mo hollude ko o Ibnu Aadama, naa o Alla. O holla en enen hedditiiɓe wonde on ko o Ibnu Aadama, wonaa o Alla. Ɗon woni wonay premier fajjere makko. Mi innataa premier fenaande makko. Ɗon wonay premier fajjere makko. Aduna lannataa nden ñande. Woni, Oustaz, fii on, mi addani mo min kadi ko mi anndi kon e kun mi faami kun, haa min seedi ɗon ɓernde makko no hentii seeɗa. Hannde ɓaa min waɗii darse on, min gaynii, min ndaarindiri. Min hankin ko juma, hannde ko asewe. Mi anndintini mo ko feƴƴunoo kon, woni way o tawtii lan. Hanki jemma ila 22 heures, heɓi 0 heure, mi heɓuno appel ji tati, jiwɓe ɗiɗo e suka gooto. Oustaz, min, mi heɓii message ka téléphone am. Ɗiɗo ɓen ko ɗum wi'i, gooto on wo ko mi yi'i ka net, wonde aduna lannay hannde. Min ni ɓe aduna lannataa hannde. Mi anndaa non ko hennde tuma aduna lannata. Kono aduna lannataa hannde, lannataa janngo, lannataa e nder duuɓi 5, lannataa e nder duuɓi 10, lannataa e nder duuɓi 30. Mi anndaa non ko 50 heddii, maa si ko 100, maa ko 1000, mi anndaa. Kono aduna lannataa dans 30 ans ɗo. Ɗum ɗo miɗo jonni on assuré. Min ko fii honɗum ɗum ɗo waɗay? Ɗum ɗo waɗay hakkunde ɗum ɗo e ɗum ɗo ko duuɓi tel, ɗum ɗo waɗay hakkunde ɗum ɗo e ɗum ɗo ko duuɓi tel, maa sika ka lebbi tel. Mi ƴettiran ɓe masala, min hay sika ka lebbi distance on waɗirta, maa ɗa hay sika ka duuɓi waɗirta, ka bee mi ƴetti ka ɓuri fanɗude. Min konti ɗon haa min ndaari, min tawi way, haray ɗo e sakkitorun ɗum waɗu, ko fanɗi o, ko fanɗi ƴettay 30 ans. Min ni docteur de doctorat, maa kino darngal darataako haa ɗii ɗo waɗa. Hakkunde majji kadi ko duuɓi tel, nokku goo hiɓe habbi, nokku goo ɓe maaki duuɓi tel, maa lebbi tel, maa jonte tel. Min hay si en ƴettu ka jonte, maa hay si en ƴettu ka lebbi, e mbire ɗum ɗon waɗa. Min kono jooni, Allah jarriboto en woni. Ɓen ɗon tato kala mi holli ɓe tun, min hannde e oo jemma ɗoo ɗuɗɗinee du'agol. Ɗuɗɗinee toragol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗuɗɗinee tuubugol ɗum ɗoo. Ko warri ɗum ɗoo ko anndintingol en fii laaɓa. Leero on yoni, ko woni tun, ko yo en faamu fayda do, ɗoo e aduna lannu, événement ji ɗin ɗi ɗuuɗay, albala'uji ɗin ɗi ɗuuɗay, musiibaaji ɗin ɗi ɗuuɗay, ɗum ɗon kan anndon. Ka ɓe woli ɗon no woodi gonngel ka ɓe tippi. C'est-à-dire, ko tawgol haa appareil maɓɓe ɗin ko haa ɗon hatti yeeso ton ko fuundu no wili. Ɓe ronku poncude ɓe feƴƴa yeeso, ko ɗum naadi ɓe wowlugol ɗum. Kono darngal hay gooto anndaa nde ngal daroto. Wonaa hikka kadi ngal daroto. Wallahu aalam non ko Allah subhanahu wa ta'ala anndi en tuma darngal daroto. Ta gooto, sa yii ɗum e internet kadi janngo ɓaa ɗon anndi feƴƴiino kadi l'an 2000. Ko ɗimmun ɗum ni min e nder maandu nden. Yeeso ni si sifa ngil penalil a yii ngil France 24, maa ka internet, maa message ka téléphone, wota feƴƴinan goɗɗo, wota fillitano goɗɗo. Kala ñande goɗɗo wii ma ko nden ñande darngal daroto, anndu na nden ñande. Ko si aditoto, maa si feƴƴitay. Si wonaa ɗum haray o anndi ko inde tuma darngal daroto. Qur'aani inni hay gooto anndaa nde darngal daroto. Wonaa nelaaɗo, wonaa annabaajo. Ila ñande goɗɗo wii en ko darngal, ko ñalaande kare daroto, haray en heɓii assuré ngal darotaako nden ñande. Ko adi, kaa ko ɓawti. Kono haray en heɓii assuré ngal darotaako nden ñande, en faami ka. Donc haray yo jamaa on ɓeydu janngugol, yo ɓeydu wakkilagol. Musiibaaji ɗin e albala'uji ɗin ɗi ɓeydoto. Yo Allah on danndu en ɗi, yo Allah on heedindiri en e majji. Yo Allah newina en julde men nden e julde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nden nannda wona gootum. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴina en julde men nden. Kala falji ko heɓuɗen e nder julde men nden, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en. Miɗo wasiyo en no wota en jaɓu juulugol no juuliri woo, jannga no janngiri woo, gayna inna Allah si ko nii jaɓan men, si naa nii waylu watta no jaɓirtee, ta en naatoy ɗum ko golle puyɗe. Ko ɓeynguuli ɗiɗi marɗaa, ɓiɓɓe njeetato, kundule 10 ñaamayɗe marɗaa. Sa heɓaali tan janngugol haa moƴƴina julde nden, Allah fawtiiɗo tagoore nden fof, ko on mari tan, kulla yawmin huwa fi sha'an. An ko ɓeynguure maa nden tun fawtiɗaa, naa secteur on fof, naa carré on fof, naa quartier on fof, naa pays on fof. Allah non fawtiɗaa naf. Sa maraa tan ko Allah ɓur maa ngal tan, ettu moƴƴinanaa ɗum hoore maa yaara. Yo Allah moƴƴinan en julde men nden. Yo Allah newina en janngugol, faamana en julde nden moƴƴiniree, o ɗertana en, o newinana en julde nden moƴƴa, o jaɓana en nde, o marana en nde, haray bonaa ɗo heɓiren jannatul firdawsil aala. En torki Allah subhanahu wa ta'ala nde fenaande jinndinaande wonde aduna lannayno hanki, yo Allah ɗaw en masiibo nden fenaande. En torki Allah subhanahu wa ta'ala kala weli weli ko hedditii kon e aduna ɗo yo Allah lannu, yo Allah okkor en enen ɗo wota en faɗu, yo en jeye e ɓurooɓe ɓen. Kala musiiba e jarrabuye e albalaw e événement ko waɗata ɗo e darngal daro, yo Allah suuɗu en ɗum, yo Allah heedindi en ɗum, yo Allah fotti en ɗum, yo en wonu yi'ayɓe ɗum ka image hatta ɗon nana ka radio, hatta ɗon Allah ta rewi e ɓeynguure men e jawle men e diina men e wonki men e teddungal men. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ñalaande. Ɓe maaki yo en anndintin fii 31 e 24. Ko ɗum. Haray ɗum, feeto ko marɗen ka diina men, ko feetooji ɗiɗi. Ko julde suuma e julde donki. Ɗee ɗoo hiɗen harminanaa hoorugol, fii yo en ñaamu haa haaren, yaren haa ɗonɗiten, fijindiren e ɓeynguureeji meɗen ɗin. Hiɗen harminanaa ɗuɗɗingol golle nden ñande. Maawa hiɗen añanaa ɗuɗɗingol golle nden ñande. Ko ɗee ɗoo marɗen feeto. Wota en accutu ngesa men mban no tuuni, yahen wallugol goɗɗo duunagol ngesa makko. Si en participe 31 e 24, haray en wallitike Alyahuuda e Annasaara moƴƴingol ngesa maɓɓe mban e jardin maɓɓe on, enen en accu na'i ɗin fow e kulle buruure ɗin fow e colli ɗin fow hino ñaamude ngesa men mban. Tawi walluɓe. Haa hannde, haa hannde, e canal jiwo e radio jiwo, a yi'ataa julde suumayee ɗoo, maa julde donkin ɗoo, yi'aa chrétien jo no ɓornii haa moƴƴi, no inni no jokki julɓe ɓen ka terrain no juulude, kaa o yi'i. Yi'aa juif jo no ɓornii haa moƴƴi, inna no jokki julɓe ɓen ka terrain hino juulude, abada non yi'ataa ɗum kaa. Wuri ko, naa nden ñande ɓe waɗata événement ji yurmuɗi, muusuɗi, hulɓiniiɗi, wonaa wano sifa nden ñande ɓe huuɗitike wayi, no inete, oɗa, Saddam Hussein, bi maanaa fii boygotugol feeto ngon janngo, ɓe wayi mo weeta yiidi. Kala albalawji ko ɓuri kon ɗi ɓe waɗata ɗin, ko weeta yiidi maa ñande yiidi ɓe waɗata fii boygotugol feeto ngon janngo. Enen non hawken haqqille men ɗen, mi alaa wi'ude feeten. Hawken haqqille men ɗen, yahen wallitoɗon ɓe ɗum. Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Yonii goɗɗo ko naadata mo yiite, mi naali naada e mo yiite. Min mi yonii ko naadata goɗɗo yiite, o julɗo nde o yaata o participa 24 e 31. Ɗum yonii bakkaat ko naada mo yiite si Allah subhanahu wa ta'ala yaafaali mo. Ko haa ɗum tun mi waawi wonde Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Alhamdulillahi rabbil alamin.